ngol do bolol jaltungol wuro teddungo ngo Madina Gounass ngol tini ko Tambacounda ha tonto lamorgo ngo Dakar adama yaltude wuro ngo bangi maade nyam juma mawka ka kaylotoda do kaado woni juma sifaw Madina Gounass hebi juma didabo e nyalawma hande o nogas lewru Ramadan hitan ujunere e temede nayi e capade nayi e jeegom tagal juma mawka kanganduda sampama do hitan ujunere temede jeenayi capande jeedidi ko hande kadi wuro teddungo ngo hebi kaado juma woni kaado soro kaccoy nusdon Madina Gounass fodde temedere ujunere fitandu ma fawa ina finado sike ala ko soynete non so sami hewi ko hoccede odo soro danejo ko juma gujitaado hande e no gasi go lewru mboyo hitandu ujunaji didi e no gasi joy garal ngal heewama no fewi yimbe umuribe bangeji di kala ngam arde tawtorede gujigol kaado juma tedduka juma sifaw ujitama hande e kewal yimbe umuribe bangeji kala ganduda tawtora dum ko Ceerno meden Ceerno Ibn Umar Ceerno ko waktuji 15 pawdi hojomaaji 10 khutba o fuddi galmum juma juula ko nguleki teskinki sababu ko capande nay degré teskaado e wurmin teddungo hande Madina Gounass juma ka ujitama no hanirte ni yamirama rendinde hadiya Cheikhna Ahmadou Tidiane ngam teskade ebe tawe emen e kala saha tagal mum takosan juula ko den wazifa fuddado ko e waktuji 17 pawdi hojomaaji 50 asuru juma o fudda la ilaha illallah danyama temedde jeedi limore pawdi jabe seda Allah Allah temedde nayi e capande jeetati e goo ko den wazifo jofido e juma mawka kasifaw tagal mum ndedo fedde wietene jungo e faandu de dole mum buri hewde e galdo legal Musdalif wadi hen gede paayodinde so sorade e der kaado juma ina sarwa yimbe be ko mbaawi tajirde korko mumen be hewbe non jetti hen kongu mumen en bawat hettade be ganduda ko tawtorabe goldo gudidgol ko woni ko weltare mumen e kaado juma ka ganduda hewbe ene keppuno udirgol mumen no hanirteni sababunde goddugol mumen juma mawko ka do joomumen burno badorade dum don non ko hunde ne ganduda wonande be weltare o hanirteni sababu ni wuro ngo ina yari odo bangi o ganduda kanyum woni bangi sifa o no hanirteni dum don non woni julbe fof weltare won umuribe e ciagal wuro ngo ton to ganda kanyum woni Fuuta won umuribe do e der wuro ngo ngam arde tawede nde do mojjere tawetende do nde ko yettere Allah nabi yuroni samiri fala saka ogon ramisa moludi biya do yoron annabi e dine ala jadi sinato dorilon ton aya nabi mukani mu foto wa kyan basi wala lam tofu bi sharbi mum seren e dum فيا سندنا ويا مرشدا إلى الله مريدنا فأحمدنا ومحمدنا سبيا سبحانه Terung do eska harama radio ولن دليل يوم آخرين لما يلحقون أصحابهم فسباج لمتون على الجبال وريمور كتايا ليني فهو وليدنا فراء وجدنا وإبي أعلم أصباههم وجد في تنفوذهم
lor ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salat hayya ala salat hayya ala Kalau non itu ya ada, boy jam diran tar do kita nak dum do are, nawan do. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar hayya 'ala salat hayya 'ala salat hayya 'alal falah hayya 'alal falah Allahu akbar Allahu akbar والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم min kettiniɗo min ɓurangal deuxiéme waɗi réseau kettiɗo آمين حيها يموت وحيها يفوت ولا يركب إليها إلا أحمق أعمى البصيرة والدار الآخرة هي المرجع والمآب وتقوى الله خير الزاد وأكثر الثواب يترك الأرض فما بعد الحياة إلا الممات إلا الفوات وما بعد القصور إلا سكن القبور أحسنتم بأنفسكم وإن أسأتم فلها لا إله إلا هو ودعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، إن الفرح في الدنيا هو الغرور، والفرح في الآخرة هو السرور، وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الدار الفانية. وبادروا بالأعمال الصالحات فما عند الله خير وأبقى، ودار الدنيا الشر وأشقى، والله انشغله عنه عن علوم الناس، وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. اللهم انصر دينك واهلك عدوك، اللهم انصر دينك واهلك عدوك، اللهم انصر دينك واهلك عدوك. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد، واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. اللهم ابعد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين، وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. kadi ngol ton ko yalla yoɓal mo jere yo Allah yetti faade ya barkati wassalam. juma ni de masallah waɗi fayida kadi masallah juma o kadi sa o heeɗi batnimo wuuɗi ɗeɗen ustad waɗi juma barak Allah tawinen wuuɗi ɗeɗen ustad Allah kalaynoɗa ɗum sallllahu alayhi wa sallam. salminde dental ngal salminde kala tawtaɗo ɗo alɗuma salminde ɗum juure mum yaadi mum yaafe wi ɗum am juunaɗa ba jaram. alhamdulillah rabbil alamin. Tidiane radiyallahu ta'ala Madina Gounass juma alhamdulillah rabbil alamin. en jetta Allah no feewi machallah alhamdulillah weltita min beltima no feewi Allah machallah ya yoɗi yuɓɓi lawol Allah julɓe fof kadi gari julɓe fof kadi gari alhamdulillah rabbil alamin. en jetta Allah no laaɓa machallah no feewi no feewi no feewi alhamdulillah rabbil alamin. tamir on jarama. fero kan kuli kono ko yettere Allah min juuɗe dow jaam mawɗo jaam foti udditorede ni affaire o tawi ko yettere Allah ɗo kan jiɗin min keeɓi min jiɗno min keeɓi juma ɗiɗo eyi Allah waɗi oto juma no woɗɗuno min gudditanama juma goɗɗo ɗum ko yettere Allah. eyi alhamdulillah yettere min on jarama jiɗi ba haala no feewi weltanamgal no feewi kadi kam wiyete Allah kam yettirdum Allah ceerno haalirni tan wiyete Allah ɗum o mo wi ko yaaji jama goto waɗni faar dental ngal alhamdulillah ɓe an dental o ko Allah hokki ɗum o saaha no way fof hay kamɓe keeɓi jumaji ɗiɗi ko tati goni wuude kono goto suwa udditede ko ɗiɗo ko heɓama udditama alhamdulillah rabbil alamin. kadi fof neɗɗo yimɓe fof so woni ko hokkuɗan ɗum ala juuɗe so woni kadi wawi yatto kadi ya juuɗe mbaɗnat ɗum alhamdulillah min jetti Allah fof wettete Allah. kun emal kuutu ngam koɗɗo faas e jabruɗe laahuɗe haa huutu fof ɓe mbirni ɓe peeñi to mbuur e Gounass. ɓe nganndi ɓe majji ɓe majjirɓe en ɓe maayi ɓe nguuri to mbuur e Gounass. ɓe njiyata e halqu sina taɓɗo ɗum ko ɓe nganndina jeyɗo mbuur e Gounass. ɓe nganndi jiɗaaɗo Muhammadu men kala Cheikhu Tijjani jom barke Faas. ɓe keddi e tarbinde ruuhuuji men e yettinde almuɓe mbuur e Gounass. njehen juuroɗen juulɓe haa nannditen e almuɓe yaanooɓe mbuur e Gounass.
so soccede ruhuji men laaɓa cer nga juurade seeranɓe mur'e gunas nji'an shaykhu tijjani nder ɓerɗe men nga barkeji seerenɓe mur'e gunas ko gondigu mon yooɗi elle tufam ko samral wini mawu mur'e gunas wana ƴoƴƴo faltono gondigu wayi sina mawu selbinde kocce gunas so gondigu naftowo almudo kay ko gondigu seerenɓe mur'e gunas jiya balle sañemtini ɗum kisa nana bolle seerenɓe mur'e gunas ndewen diine jibraɗo sunnamaha e nassul kitabi mo alda nemijo mum kadi faamo jokke haajo mum komo miijo anda fodde mum on jinni yimde muhammada ibnu saidu ko barkema ilimaji yuppe callima yogoɓe nden toy ngabdima wasu wodanima muhammada jamirore allah a feññinimo salɓe suldema gongani arimi aada e goofini waɗi sunna wilti muhammada sabi gonga allah ko goto tan kala jango ɓeydo feƴde tan kala jiɗɗo ɓeydoto heɓde tan oɗo yeebo jokku muhammada siko haala allah a deƴƴata jamirore allah a firtata sunna e farilla worata heeɗima yide muhammada ko gando allah e dokke mum happeren fuuta lillahi ha jettoɗen to seeren ɓe hoolaɓe mur'e gunas teren fuuta lillahi ha jettoɗen to seeren ɓe hoolaɓe mur'e gunas so terɗe so ɓerɗe jehen barroɗen so jawɗele ma ɓesmu faade gunas mbaɗen tarbiyayneedi pittali men gonen lesmu rabbiɓe mur'e gunas mufidul muridi muhammadu saidu as'adu mas'udu mur'e gunas mbaɗen awwalal juuragol ceerno men to alhaji amadu mawɗo gunas murabbi murabbi fahuwa kamilun mukammilu gondiɗo ceerno gunas aminayi nabiyin e almuɓɓe mum ɓe lomti ko tijjani mur'e gunas ala bal ko sharqan e garban fofof yaminan simalan